La production. La production. Ko 14 heures woni o muuse. Cey. Ɗum ɗo hay gooto faamata ɗum quoi. Mi jiɗa foftaade noon, ko foftaade ene wuli, ene haaɓni. Oh. Allah wallu tan, hakkille kam jontani ɓuri. Min ko mi kalɗo hannde mbeɗa heewi. A wonde yimɓe galle tan mballata ko. Voilà, boole heen. Astagfirullah. Aɗa fodde suka, wonde yimɓe galle tan mballata ma ñaamirɗa. Ɗum hoore. Iyo. Iyo, boole heen. Idi Gaye. Idriss. Ɓare o ko gasnuɗo an, ko woni an? Idi, Idi wallam mi ñaama, Idi. Idi wallam mi ñaama. Min wiima sukaaɓe. He, heɗen haalan ma. Waɗaana hoore. A heɓi yaade mbiyam, minen ko min hoorɓe, ko min tammi. Ɗo hay dara a ñaamataa ɗo. A ñaamataa ɗo. Min mi yaha lewru. A yaani lewru haaju ma. Mi yaha lewru. A yaama, a yaani lewru kono a yii yimɓe lewru. Aɗa waawi hoore. A yii yimɓe lewru, a haalanaama, aɗa nana, an ko girde woni moƴƴaani. Noppi ɗi kay ne moƴƴi. Noppi ɗi ne moƴƴi, a wiyaama lewru yiyaama. An hoore min mi rokkaani dara. A hoore an tan koor. Tegal foftinam de. Foftinam. Eyi, jooni foftinam tan. Walla mi saayna. A saaynaani ɗo. Walla mi saayna. Foftinam tan. Walla mi saayna. Min mi heydi. Eyi, ko min tampu. Mi yaani lewru, mi yaani lewru. Jooni minen ɓe ngumaani ɓe noon. Minen ɓe ngumaani ɓe. Min, min. An kay jooni toppir hoore ma tan. Wona a waawi toppiraade hoore ma, toppir hoore ma. Minen min ngumaani ko min hoore, hay dara kadi min ɓuraani on. Min, ka neɗɗo ko min yimɓe yaha e min njaha. Min jooni toppira, eyi jooni yaha haaju ma, eyi yaha haaju ma. Eyi yaha. Yaha, moƴƴi. An koye aduna kalkorɗa an, wona meere ngumɗa. An ko nan kayda wumaano nde a hoorata an. An ko ɗum wumnuma an. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Salamu. A ummiima? Yo, onon kam noy ɗum? Kono duuɓi ɗi tan mi woni ɗo kewi kam. Gila lewru wi goo, o jaɓaani hoore. Haɗi hoore nde wi ko gum. Min kam mi meeɗa yiide gumɗo mo hoorata. Ɗum ɗo ndewal mum de. Ma haalan gendarme, ma haalan douanier. Ma takkam e yimɓe ɓe fof. Ma takkam e yimɓe ɓe fof. Salmin. A taɗɗo koɗo a tinaani. Alhamdulillah. Machallah. Tabarkalla. An ko wona jikku jaaraama wallay wadde de. Allah wone weltema. Allah wone weltema. Ko woni? Oɗo ko wona oɗo mbiyata ko wartaade. Mi haalnino ma Allah weeño. Ma muña, ma mbay sonɗa muñat. Ko ɗum waɗi e aya Alqur'an to wiyete inna Allaha ma'a sabirun. Allah kañum wallondirta koye yimɓe muñooɓe. Sabu lewru koorka ko muñal. Lewru koorka ko muñal. Hay minen ɓe jeyaanoɓe. Wallahi, minen e koye men emin tampa heen, emin loro. E naange ne wuli. Kono noon ko ma wallitire muñal. Eyi, mballondiren tan. Kadi lewru koorka wonaa huunde juutnde, ko lewru wooturu. Ha jooni ko lewru 11. Aɗa ñaama, aɗa yara. Eyi, lewru wooturu ɗum hono addane wiide aɗa haɓa e banndiraaɓe ma. A faami? Eyi, mi yettii. A juma. Eyi, bisimilla. On jaaraama. Sa juulaani ɗo. Ala, ala, ala. Wallahi, mi annduno ma renndina mi wuro ngo. Mi annduno ma tatti wuro ngo. Oɗo ceernaajo jooni jinnoɗa ko, jinnoɗa ko yennami, o jannilami. O wayano mbaɗa ni. Kadi kay kam tampude haala. Wallahi, wallahi, wona no wiide. Fima ɗo.